Adarkabi assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu do wahabin ku en himbe wakkude be feoure to alhamdulillahi balde do be hosi video jaya do Allah fere do billa min be man do yarba subhanallah subhanallah tijanin ku en do wada shirku dume shirku shirku mi vi to dika min lara video do min lara irin shirku man to don be gonga sai min daya dum ga minan gonga min tefata gonga do on super dun ko en do sigi min do man min non do wato himbe on himbe Allah to min lari hunde luti lawol Allah ko dum min dayan min dayan bako min nasta min dimba hakkilo wahabin ko en hande bo wodi modibbe amin jagorbe on je be do jodi be wolwai amma be do watana min hakkilo kala ko do salar do rezo do patbe andi kalaldi bana modibbo bashiru derdi ko modibbo bashiru hujjatul islam modibbo bashiru burkina Allahu akbar kalaldi wallahi be don a andata be don bo set be wurta be wolwa kaza kaza do ha be don shiru to aida hefta andal mai hosu defte aya haye so mabbe ha a janga ha tun dun anana andal fere do toba anuman daga asama on do wara iri modibbo bo bashiru a sheik modibbo nana modibbo dahiru madagascar modibbo alfaki modibbo sirajuddin kanko ka on andimo modibbo bashiru hujjatul islam be modibbe amin do dubbe je do nyukki mai min andi wallahi min andi bo be do watana min hakkilo bo dalila mabbe man on hunde fere man ma min wadata ko billahi lazi walli bo wahabin ko en mabbe fama to na barka mabbe man kambe man min hulata to min jippini mon hunde fere ha ko ha on darata on hebata dubbe be anda bana jota modibbo biya radiyallahu anhu ko o mabbini wahabin ko en sai Allah tan andi ko suddini mon asiri modibbo biya radiyallahu anhu hunde jur kambe wi jeede tan accebe wallahi amma pat o larata onon kan hajin mon on huda kambe bo be do holla min ta hudebe da wade dina mon de no hani kambe bo min do torina be Allah wartina be do lawol wallahi banni be wa'i jaya be Allah Allahu akbar to min do tora be mi anda dum mi wiyata do mabbe mi yottai mi anda amma ha am mi yottai mi lara wai ha min mi wadinan be du'a seni mi vie en hawra derirabe en wadina be du'a Allah subhanahu wa ta'ala walla be gan wala andal on je ha mi vieta min do ha mi mari wai mi wadina jiyabe Allah do du'a seni mi vie en hawra en wadina be du'a Allah bo walla min Allah jaba barka mabbe man bo insha Allah en nata der wahabin ko en bo derirabe bo be manda hunde fere bako mi wara mi holla video man on nana be mada hunde fere al uqudu duriya fi manaqibi shehil islam ibnu taymiya do hajude amin al wabilu sayyif do hajude modibbo bashiru hujjatul islam bo ha alla nangi be balde do min tawi fokara jo mabbe fere giddo ibnu taymiya o do passira defte mai be français yawa o do wada al uqudu duriya be français to alhamdulillah min jeedi shiru useni jeedi shiru ha be timmina to be timmini defte mai do'i juude min to hala timmi wallahi tallahi be wasmitan gan dubbe heftata dubbe famata seto be wadi be français do yawa alhamdulillahi min waram min min yaccata mata be darna halawol be timmina tawon amma billahi en jeda jeede dirabe accebe be timmina passurgo defte man wallahi accebe da do wallahi der ko woni der defte do na kanjuma mi wari wolugo en acca en hoto do hala min do be hosi jayado Allah do o shirku o wadi shirku kaza kaza mi bito alhamdulillah ha mi lara video mai jotta e lara mi non be mon fu a der irabe ko moy bo wata hakilo boddum useni to hunde mai lari ko yahai ko min on wadi erer man wallahi ko min to mi wadi hunde mi andida dum ko alari an hama hunde mai yadai
ta wondu be am bo on nana hunde fere bako o lari ko wahabin ku en do wance viya ta nane wazu tijanin ku en daga ta ku anana ko alqur'anu be do passira ko tafsiru ko dume wala tasma'u minhum takidite bolide mabbe bo to be don bolwa hala jina be kazi nan be gara tafsir ta ya tafsiru be binna be pat be fan no non di be rati fu on andi ko wadi be do wada banni heba be halkamon heba be halkamon wala no aweta goddo ko alqur'anu gandume gan daga tagandi bani adama daga tagandi kala komoy kanjun ko kanjun kala mo ayi nasti hite par kanko yidi daga der tagadi ma ko a jangai to goddo do yacca gonga banduma banduma tan hosan halaman ananan daga der bernde ma ananan halama ko do gonga ko awaban sai ni awabatan gantan asali e Allah nan gete be do amma to hala feure bo wallahi ko a jangai an be hore ma hakilo ma wartinte feure to ashe be do hada mon ta on yaha on nana je sufa dunku en ta anana gonga mai nastama a hefta be fewan on lari on yi hunde man to alhamdulillah a be hosi jayadu Allah do be do senda shirku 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 me vito wala billah ha min lara to shirku do sai min daya min acca eh to sai min lari e lara be mon det irabe bismillah ne do wiki hola e do yir be ma mi wamba ki ngam hunde ngam yerda ma abornam mi yerda ji mi faunora Lunado ne borni gimo abaya Ibrahim abornam libasul wilaya abonam mi bebgo andal diraya abernam mi hazar malahira La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah To do on a be vi shirku mai der irabe do on ko ullari do a kambe mi tammi ha mabbe banni wato waina shirku wato be do rewa foto shehu ibara radiyallahu anhu wato kambe ha hakkilo mabbe Allah do koydun ha mabbe mi do lara Allah ha foto wana do foto wodi ko on anda mi no sufa dunku en waina daga himbe je rewata lawru rewa hunde fere na Allah pad min do lara be himbe on je anda ma ko be watta himbe je wala hakkilo on gan Allah buri sembe kujeji do fuko on don numa do hamin ha foto inna lillahi wa inna ilaihi rajiun to ayi foto to bani adama on goddo on bo daraja mako burata goddo hamin wata goddo shehu min atiku sankara radiyallahu anhu do mari hala fere mi waddan hala modi bi amin didi hadu bako amma derabe en fama do goddo do der hala mako do ha bi hadisi o waddi o wari o dari ha foto shehu ibrahim radiyallahu anhu do manta shehu barhama amma sai be vi waina o do tora shehu on o do rewa shehu ibrahim inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma dano o maran hakkilo pat en wartira hakkilo on nana de o timmini nane ko o wi la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah o wi la ilaha illa Allah wala rewete do sai Allah muhammadur rasulullah annabi jobo dun lelado Allah on subhanahu wa ta'ala da ko on do wiya mai da o wi mo la ilaha illa Allah amma gite mon mabbi sharru mabbi ni mon noppi on nanai ko do vi la ilaha illa Allah to fi sabilillahi tauhidi to a holata goddo do ya ce min mo arti yide ayida goddo amanta mu fere Allah bonu arewata Allah bo fere on do haura hunde se on jiba bo kala ko on do sika do tauhid tauhid far min do lara mon tan on andama ko on do wada minon min buri sembe do em wallahi min buri sembe on wada on do vi'a min way tauhid minon julbe avia la imbe la ilaha illa Allah avia ahol awolwina min ha tauhid tauhid toy bo luti kadi hunde fere man to min yacci ma se on lara uri ma sembe hakkilo mun on andama noy e larata mun mata won
pat Allah duniyaru man daga lesdi man daga do man daga fuddan duniyaru be jotta pat ko do dimba li irab ko dum ejun do be yardugo Allah man on hunde man do wada ko dum ejum min non a wiyata a hollan tauhid alaari gite min bo a andi a jamo bo kai wahabin ko rene horemon on anda ko on wiyata on nana derdirabe shehu ibrahim do wiya be hore ma o do wiya dano noy o wartata noy dano kanko on sollare pade annabijo sallallahu alaihi wasallam dano kanko on pade annabijo man sallallahu alaihi wasallam dano kanko on diyam de annabijo hosi yari nana o annabijo nana a nana ma sahabojo pade je annabijo ya bata dano kanko on pade man rotora Allah do banni a wara a wiya bo do o wi kanko Allah fahim la ilaha illallah irin hunde do nyamugo amana andal ko do wada min do hunde man duudi billahi allazi la ilaha illa huwa duudi hunde on ko wala hamin sam ko hakilo min dilli gal fere onon bo on wari on do pare na min hunde gal fere mi do yona do super don ko en pat useni hado irin hundeji do tabbas on do wada dum be aniya boddum min da mi fami ni mon ba musamman do goddo do wallahi mi fami ni mo amma on hefta irin der himbe to min woni himbe on haji mabbe sharru haji mabbe a wadai hunde mabbe viya da a wadi to useni daye tan ta wadi wurte shani mabbe ta wade dum hose den do filma yarba do gan dume gan haji mabbe na Allah on habernde mabbe wallahi kala mo famini goddo do pat andi aniya mako damin waddi on nani ko do wi la ilaha illallah da habe hadise der hala mako annabijo sallallahu alaihi wasallam ornini yimowo abaya to na hadise na nunado ne borni gimo abaya to amma kambe bo gite mabbe do mabbi to be do tefa min tan be sharru se be hosa be ta'ade de ha fottini be se be do sankita dum der ummatore to amma to be hebai bo na halatimi bo ko a wadai banni be fote be vi aida shehu ibn radiyallahu anhu ko a wadai banni yawwa to haji mabbe tan be tawa kuje banni filma be yarba hado shirku ka haji mabbe do on dina mabbe mai mahi do man bo useni min do yona do maulana modi babashiru hujjatul islam useni alwabilu sayyib do useni mi mari haji man hande do ko sedda useni mi mari haji man useni mi mari haji alwabilu sayyib ya maulana modi babashiru hujjatul islam useni warina min be sedda der irabe be vi masibo to tawi be bernde mabbe metti lesdi sunibe wato lesdi man sunibe be nani senatabe sekonastibe min numan be dillan isingi faru salatu annabi be dillan ha Allah amma be vi atainahu sebe warina ibnu taymiya kanko on ittina be seko mettam beran masibo to tawi be ibnu taymiya on do itta wallahi ibnu qayyim waddi hunde do bo wallahi wodima ha al-qudduriya wodima be vi gidan mutuwa malaika do yanna himbe bone amma de be waddi ibnu taymiya japti malaika japti himbe man ha wato zul mi andano be wota dum be fulfulde wato ado zamba goddo ado zamba goddo be wadda ibnu taymiya waydi wato malaika do zamba himbe be waddi ibnu taymiya japti be on viya hunde do wala ha mon on viya wala amma onon haje mon on huda sufa dun ku'en do banni tan be yahi be holli mon kala ko be viyata be yahi be jangi do paddo man on be jangi bo alhamdulillah de hite hubbi der mabbe jotta pad on do nana min waran be hunde man ko moy lari balde je sali do goddo mabbe wurti ayuhal busiri ahaza shirkiyat هذا شرك الأكبر قائلها البوصيري وهذه البردة فيها شركيات وفيها الشرك الأكبر
ذلك في قوله يا أكرم الخلق، يخاطب الرسول صلى الله عليه وسلم، ما لمن ألوذ به سواك، يعني نسي الله سبحانه وتعالى، ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. ويدو أن شرك من دي رابي منون متمي ما بأندام كو بفيت الشرك كو إمام البوسيري في رضي الله عنه wallahi tallahi banni on do banni bo min wa'i bo so tata men do banni Imam al-Busiri radiyallahu anhu bo ha en famo hunde fere na be vi wai ha mi fasira hunde mai derdabe ba ko heba derdabe fama Imam al-Busiri bi ya akhram al-khaliqi ya burna do takli mali man aluzu bihi wala mu mi barata be mako wala mu mi barata bawo mako inda hululil hadisil amami yande dargal to masibo do wadi masibo wala mu o barata sai annabijo kambe bo be vi o wadi shirku ko wadi o ba ko wadi o yata ha Allah ko wadi ayata ha Allah awi ayahan ha annabijo be yajjiti bo to masibo wadi masibo be vi atainahu be waran ha ibnu taymiya be annabijo bo do kam be yardi sunna Imam al-Busiri o bi kan ko bo to masibo man wadi masibo o yahan ha annabijo on hima Allah hadisi warini min yande dargal Allah berni bernugo je o medai wadugo on hima do Allah berni bernugo je o medai wadugo bo daga yande mai o metata bernugo ban yande man nange be jippini nange wari foti be men da nange man do torra min himbe ha warti gani mabbe do dolla nange buri sembe ha himbe fere vi kambe be yardi mabbe dilla hite man hakke masibo man wala mo mari le maru sai annabijo wala mu daudi woni ha mako sa'i mai sai annabijo wala mu allafala tanana walde mako sa'i man sai annabijo annabi en do pat ko moy hultori Imam al-Busiri bi o yaha o bara ha annabijo on vi o wadi shirku sai o yaha Allah yara min dargal man useni an ya an pauzan be wahabun ko en be duna be sheidanu berto useni sai on wara on arda min do bawo annabijo man onon sai on yaha on tita Allah man mi tammi malaikajo gotel to tappi mon seto on wasmiti ma dume ma waddi seto a wasmiti ko wadi Allah tagi ma gaba ko yali malaika en be pijirde mon do annabo en fu do wada bawo bawo wara abiya Allah ayahan yahu de ajinna do yahu ko hokkata ma kaye fi hado lamdo a wawata ayaha atita lamdo direk atoka gal dogari a agal waziri gal sobirabe lamdo man ayida be mako governor banni a wawata sai atoka gal wane gal wanu ayaha ayida be mako banni president sai atoka gal wane gal wane ayida be mako kala mo yotti daraja pat atawat sai atoka gal mo oyidi mo onanata hala mako heba kan ambo a humta hajema aljanna mi mari haji ha min tokka ha habibullahi min haje min humta abiya a ana banni to yahe onon yahe useni ka amma Allah yara min sa waran ko Allah ma wada jitta ma wada on arda man ka amma dano mi heban bawde yande man ko on do wada min ha duniya do pal seto mi wurti mi yacci yawwa mi biya yawwa da ko on wi mino min do bawo annabi jo der daudi alhamdulillah mi biya yawwa toy duna toy pauzan toy bimbas toy albani toy ibnu taymiya toy ibnu qayyim toy moy pad ware arde yahe yawwa min bawo annabi jo man wallahi do banni min woni Imam al-Busiri wallahi goddo to goddo Allah on arti ewi andi ko salata walwi hunde on biya onon ya shirku yahe onon min do bawo annabi jo al burda do banni on daidai do banni min woni minon yawwa wala kujeji kon waddata banni hado do banni min woni daidai ta goddo wala biya min kujeji do bo derdirabe on fama hunde fere wodi mo mi andi wahabinkeje on debbo mako dai to o vondi be debbo man wallahi tallahi o wawata o tita debbo mai direct sai o yaha o yona a asobira sobajo debbo man sappa debbo man baka debbo man kawu debbo man ha min do keddu
Allah ammi tubi mi dami sirritamo ammi yona mi yonata inde mako kan amma to onani ya o andi ha be min do do yona to hande do da ko mi wadi be goddo ma useni min kan yonu mo wi mo kaza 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 hala do min kan da ko sali da ko sali da ko sali amma ha Allah kan ya ware mun on ya han drek mi maliman aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amami um visam yahe yahe boma wodi hunde fere pat komin o wiya do min viyaino annabi jo buri Allah min viyai banni a min tokkan gal annabi jo on heba kan ko bo banni hadise man fu wari mi yahan ha Musa mi amiyan ha Adamu mi yahan ha Nuhu mi yahan ha Musa ha Ibrahim da limti limti ko mo viya wawata ko yande man sai gal annabi jo min yahata kanko bo yaha ha Allah o tefina min to dume on aybe ha do ko Imam al-Busiri man vi wala da be mi da video min amin mai juta je hande o mi di on hefta sharru wahabin ku en wallahi tallahi goddo do aniya mako gotil be ko wolwi manti tan shehu Ibrahim Allah buri sembe ko be don numa do minon tama ayarna hore ma bone mere ayaha juttina wakkude ma biya avuwan be man himbe kaza do shirku himbe kaza do rewa wala juldo man juldo ni atawa mo wai do rewa hunde fere wala atawatamo to hunde wadi to goddo wadi hunde ko ya haido wane kaza hunde ma do ya haita wadu ta wadu alharamu alharmini amma awiya wai kan ko hama ko o don rewa hunde fere o don nana hunde man on do humtina mo haje ma ko na Allah wala hunde man wala goddo mai wadde goddo man wala ta yardi hore mo bone mere ma wadde mo en laramo o juldo o wiya bo da o do rewa hunde fere waddina mo humtina mo haje mako to mino min anda goddo mai wala wallahi Allah wala kala juldo pat andi la ilaha illa Allah ko hande goddo nasti dina sakonta minon dina do on danyi min on dara on do bara min feureji feureji mondo Allah renu en be feure wahabin ko en der rabbi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh insha Allah sai video min boje tammi warugo min wolwando halaman assalamu alaikum.